Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, bismillah, en natani windande men hande alif. A ɗum ɗo so waɗini enen nandi toɓɓere nde ɗo mbiya ɗum ba jorɗo, ɗiɗi dow so ari wi ɗum ta jorɗo, tati dow mbiya ɗum sun endu. Jonon kala ɗo jiɗɗa alif kañum e a cawdodiri, kala jiɗa ba jorɗo kañum e b cawdodiri, kala jiɗa ta jorɗo ta saqqir maaroy kañum e t tolnodiri, kañum jiɗa sun endu kañum oɗo tan tolnodiri. A fami ɗon de. Nden noon hande ko alif ba jorɗo ta jorɗo e sun endu. Alif ba jorɗo ta jorɗo sun endu. Alif woni a, ba jorɗo woni b, ta jorɗo woni t, sun endu woni s. Alif ba jorɗo ta jorɗo sun endu. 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 Hal alif ba jorɗo ta jorɗo sun endu. Alif woni a, ba jorɗo woni b, ta jorɗo woni t, sun endu woni s. Alif woni a, ba jorɗo woni b, ta jorɗo woni t, sun endu woni s. On paami ɗon de. Ene wayno windande nan ɗon oɗo alif sa wawimo kala alif gasiɗo, sa wawi oɗo ba hankadi kala ba a gasni, sa oɗo ta jorɗo kala ta a timmini, sa andi oɗo sun endu kala ɗo sun endu winda a tampata. Wadde ka aɗen ɗo nani hande o ko musidɗo mon giɗo mon almuda mon nder e bowal Yaya Ly Kola Sénégal. Alhamdulillah, on jarama, wassalam.